RFI. Ko mbiɗon? Ko mbiɗon? Ummu Ba. Heɗiyankooɓe RFI Fulfulde, on salminaama. Bisimilla mon ka taskaram men Ko mbiɗon. Hannde, en yewtay fii ndee ñalaande 14 lewru ɗiɗaɓuru. Hitaande kala, si oo saa'i ɗon hewtii, hinde teddiniree fii giggol. Ko honno ndee ñalaande yiiraa? Maa ko honɗun nde mari nafoore? Fii ndee toɓɓere, hiɗen jaɓɓii Mariama Siré Ba, Ginenaajo, waajotooɗo ngenndaaji, maa kadi wi'en diiseteeɗo fii dese. Yewtere hannde nde. Mariama Siré, bisimilla ma ka RFI Fulfulde, ko adii fof miɗo faalaa taw ya salmin heɗiyankooɓe men. Mi salminii ma Ummu, mi salminii heɗiyankooɓe RFI nokku kala ka ɓe toolori. Si ndee ñalaande ɗoo hewtii, 14 kala e nduu lewru ɗiɗaɓuru ko ñalaande e teddiniraande giggol. Ko adii taw ko honɗun innataa fii ndee ñalaande? Ka fewndaare men hannde, ngal ñallal hino ƴetta, mawninaa, teddinaa, waɗaa ñallal fii ka wonduɓe mo bee heyɗintinta giggol mun e junngo oya. Ko adii ko mi yewtata e fee ñallal ngal kon, ko tawata ngal yowitaaki e naamuuji men ɗin enen, finaa tawaa me'en. Ɗin ɗon fow no hawtondiri e maggal. Jooni non, haɗataa ngal hewtii ka men, sabu no aduna on o fow o wonii jooni, wi'en fulawaa gooto. Haray ko wonɗen taskaade ko anndugol ko honto ngal ñallal iwri, ko honɗun woni sabu waɗeede ngal ñallal ɗo'o, ñallal ka giggol heyɗintinirtee. Ɗe waawi artugol ka qissa ɓaawoojo seeɗa, Rome iwri. Fewndo on saa'i wonaa giggol wonanoo fijaneede maa heyɗintineede. Fewndo on saa'i hari ko feeto Romen ɓe, ko ɓe wi'ata kon jinnaaru maɓɓe, jinnaaru fii jiidi. Ngal ñallal ɗon, haray ɓe waɗay sadakaaji, wano ɓe ɓe wi'ata prêtre, ɓe yaltay ɓe jinnda ka laawi, ɓe piya sonnaaɓe ɓen, woɓɓe yottoo e maɓɓe hay mbalndi, hari ko ñallal wonnugal e jiiɓaare e lette moolanaande. Ɗun ɗon feƴƴi haray wi'eteeɗo non Valentin, e saa'i on ɗon o watti resindirgol duhiiɓe e suddiiɓe, tawata lanɗo on fewndo on saa'i hino haɗi ɗun. Mo haɗi wota worɓe ɓen resu sabu yo ɓe waawu dartanagol gereeji maɓɓe ɗin. Haray non lanɗo on humpitii ɗun. E ñannde non ndun lewru 14, lewru ɗiɗaɓuru, on woni ko o waraa. Ko ɓaawo ɗun ɗon feƴƴude fow fii labintingol ñallal ngal, ɓe watti ngal ñallal giggol. Sabu na on ɗon o warirano fii wallitagol yiɗindirɓe yo ɓe jommindir. Ko honno yiiruɗaa hannde ɓee sukaaɓe jokkuɓe e teddingol fii ndee ñalaande? Heyɗintingol giggol e fee mo yiɗi wanaa ko boni. Ko honɗun tun mi ɓeyditanta ɓee sukaaɓe? Ko dartugol giggol ngol tigi, tigi, tigi. Ngol haajanaaka ñalaande happaande. Giggol hino duwaa heyɗintineede tuma kala. Wonande heɗiyankooɓe RFI wonɓe jentaade ɗoo nii nii, miɗo waawi jonnugol en haqqille ko yowondiri e ngol giggol. Si tawii wonii ko Saint Valentin haray yowindirɗon e giggol, hara yontere kala ɗo waawi waɗugol Saint Valentin ka mo'on. Ko wonɗen ñemmbangol hedditiiɓe ko ɓay enen en maraa ko sincanɗen hoore men. Jooni, giggol ka men enen, alaa ñallal, alaa bimbi, alaa kiikiiɗe. Ɗun alaa hollindireede, sakko na heyɗintinee. Hay e fus e mu'un en jokkaa e fee ɓanngingol giggol maa townugol fii giggol, maa ɗun weltingol mo wonduɗen. Ñannde fini weeti woo, maa yontere kala, si tawii wonaa ɗun, jonte ɗiɗi kala. Gooto kala e mon yo heyɗintinan ɗimmo mun giggol mun. Si wonii ɗen jonte ɗiɗi feƴƴii, waɗee saa'i saa'i. Oya ƴetta, oya ƴetta. Ɗun hiɗon waawi sincude ɗun ka mo'on, waɗon ɗun ɗon naamu mon onon tigiri. Ta ñallal gootal wonu e nder hitaande fow, ko ñallal gootal ɓornantoɗon moodi mon, maa ɗum waɗanton ɓeyngu mon cadeau, fijanton ɓeyngu mon, yaltoton fijon, ma ɗum ñallal gootal e nder hitaande. Musiɓɓe, haray ɗum ɗon hino woni ko fanɗi haa feƴƴiti. Wano ko sukaaɓe jiñanta, waɗa piiji hewɗi e nder ndee ñalaande wootere, an e faamu maa, ko honɗum tigi haanaa ñan waɗeede, hara wonaa hay fii ndee ñalaande? Hay si tawii wonii awa ngal ñallal ɗoo, ngal waɗete ñallal giggol, hino waawi nafude si heɓɓitanaama. Waɗee honɗum? Noone haray ko gannde saakitetee, ko wonduɓe mooɓindirtee, sennditanee, ko honno wondirtee, ko honno yewtirtee, ko honno giggol ñiiɓirta hakkunde wonduɓe. Hay si ko ngal ñallal ɗoo ƴettaa, ɗum hino waawi nafude. Si tawii wonaa ɗum, Ummu, haray hannde hiɗen hatonjini e heɓugol ganndal e faamu no wondigal nder suudu, no ɗum jogitortee, no ɗum tammbitortee, sabuna si wonii resindiraama, haray ko boobohun, ko sanfahun dañaa. Kun no duwaa ekkiteede yo daande mum wuuru, waawugol jooɗagol, ladugol yana, ko yowondiri e dewle ɗen. Hiɗen haani heɓugol hannde ganndal fewnanayngal en ɗee dewle, sabuna non ko e ɗate cele wonɗen, Ummu. Hiɗen ƴetti naamuuji yimɓe ɓen, hiɗen ɓaaɓi, en anndaa ko honno ƴettirten ton ko moƴƴi kon, ɓeyditiren ka men e ko moƴƴi kon, heɓa no ɗum ɗon wallira en, hara ɗum ɗon ñiiɓinanay en giggol e yurmeende ka wonduɗen ɗon. Haray si no haanaa waɗeede, si ko e ngal ñallal ɗoo, si tawii wonaa e ngal ɗoo, ko ɗaɓɓugol no anndira ko honno wondirtee ka galle e ko honno giggol ngol ñiiɓirta ñande fini weeti woo. Giggol ngol hannde e giggol ngol hanki, taw si ɗum woodii ko senndindiri? Hino seedi ko few, Ummu, haray ko honɗum senndindiri ɗii ɗoo? Hari ko yowondiri e naamu men e faamu men, ko ɗum ɗon wonnoɗen wuuridude e mu'un. Ko e hoore ɗum giggol ka men wonnoo yahude. Baafe aduna on fow udditii weeti. Hannde kadi hiɗen yi'ude piiji goo, nokkeeli goo ɗi en woowaa. Sabuna giggol ngol tigi, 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 no ngol siforaa non wano ka diina, ɗum alaa fayda ka naamu men. Haray no ngol siforaa non ka diina, hingol woodi nokku goo. Ko ɗum ɗon udditande en baafe ɗen hannde kadi à travers réseaux sociaux ji ɗin, hiɗen sutii ko woni feƴƴude e nokkeeli hedditiiɗi ɗin. Hiɗen sutii jaka jeejindirte, jaka hollindirte giggol, jaka fijete, jalete, jaka wonaa gere e sonko tun. Hari goy teddungal hino ton. Kono no woodi ko wonkii woni ɓerɓertande, ɗum ɗon hari enen ɗuuɗaa ka me'en, en innataa alaa. Teddungal ngal non hino ton. Naawasi non, noone no wownoɗen wuurirgol giggol ngol non hino boni, bona. Ko woni hari hino manki, ko ko duwaɗen ɓeyditugol. Haray ko ɗum ɗon tun senndindiri giggol ngol hari. E giggol ngol hari, hingol mari jikke ɓuri ngol fewndingol hannde. Hay fii kala hari hino woodi ko manki e maggol. Giggol ngol hari haqiiqa no nder ton. Si wonii yimɓe laaɓii pos ɓe yiɗindiri, ko haqiiqa woni e nder mum. Giggol ngol hari, jamaa on fow wallitoto tammbitoo giggol ngol hari. Jooni non, ko intérêt ɓuri ɗuuɗude, giggol alaa. Hiɗen haynaade ko woni feƴƴude nokku goo, en alaa wawude humindirgol ɗum ɗon e jikkuuji men moƴƴi ɗi marɗen ɗin, nunɗal, tabital, yurmeende, nanondiral e cippitaare. En alaa ƴettude ko fija jala ko wonɗen yi'ude nokku goo kon, aren hibben e hoore ɗum ɗon, tawtindiren ɗii ɗoo ɗiɗi, fii no waawiren wuurgol giggol men ngol, hara ngol timmanay en jamaa on, tintoo en, haray ɗum ɗon no woni ko seedi kon moolanaa on. Min siniɗi goɗɗo juna talan hami yecca yiɗugol ma. Min simiɗi ma na figi pompa talan hami yecca nafugol ma. Min simiɗi ma mi hattinta giggol ko mi maran ma. Min simiɗi ma na figi ukkota ko hami yecca jejugol ma. Ko non tigi hori min ay goto fena talan simiɗi ma. Min ay goto fena talan simiɗi ma. Ay goto fena talan simiɗi ma. Min ay goto fena talan simiɗi ma. Ko non tigi giggol no fota feere ɓuruɗa. Sa yi jam hewtanima hay hunde haɗata lan yiɗugol ma. Ko non tigi faaleji ma ɗin ko sago. Ko faalana kon ko sago mi waɗante. Hara miɗo welti yo giɗo. Ko non tigi hamu si tawii hara giggol ngol waaway tabutude hannde hakkunde yimɓe ɓen, ko honɗum haana waɗeede? Eɗen haray ka kan needi fuɗɗotoo, Ummu Ba, ne'ugol, ne'ira fewndaare e naamu, parce que ɗum ɗon ko ko mi wi'ata kon fottondiral hakkunde naamu men ngun e fewndaare nden. Si ɗum waaway moƴƴugol, hannde jamaa on ekkitete anndugol hoore mum, ekkitete yiɗugol hoore mum e hoore laaɓal, ekkitoo wondinagol e jamaa on. Jamaa on fof ekkitoo wondinagol e gorko. Gorko ekkitee wondinagol e sonnaajo, hara peesindiray hakkunde ko tawɗen kon e ko sutiɗen kon e ko weetani en kon ka yaasi. Si en ekkitaama ɗum ɗon, en ñimnii nunɗal hakkunde men, en ñimnii moƴƴugol jikku, moƴƴoo e mo wonduɗen on, moƴƴoo e mo suɓiɗen on, wattana haqqille e accitugol wonɗo woo naata ka galle men, safee wonɗo woo fewjana en. Wattana haqqille e ƴettugol goɗɗum waɗa yeeso, ekkitoɗen waɗugol goɗɗo yeeso, ɗoo yo goɗɗum arde iwtira ɓaawo ɗon. Si tawii en waawii ɗii ɗoo piiji, yewtere naniniinde, parce que hino yewteede ko pellet, kono hiɗen mankiri yewtere waawugol faamondirgol ka yewteten ɗon. Hiɗen mankiri heyɗintingol giggol ngol. Sabuna giggol no waywa piiji moƴƴuɗi fop ko ɗaɓɓeten kon. Ka accituɗaa woo accitiima. Giggol ngol kadi ko non woniri. Ekkitoɗen ñawndugol ella hoy naatay koy hakkunde men koy, sabuna ko welduɗen woo en ɓuraa ñiire e ɗenngal. Ɗin ɗiɗi haɓii, wonaa enen ronkata haɓugol. En waawii non hiihi yawtugol ɗii piiji ɗoo, en waaway heɓugol dewle ñiiɓuɗe, giggolji ñiiɓuɗi e hoore laaɓere ɓernde. Wano ka duhiiɗo e ka sonnaajo ɓaa ko ɓee ɗiɗo wowletee fii giggol. Ɓee ɗiɗo hiɗa tanƴini ko hombo e maɓɓe ɓuri welsindaade ka anngal jogagol giggol? Fow hino selli, hino wakkilanii giggol. Ko honɗum non waɗi? Si a darnii hannde duhiiɗo, a lanndike mo ko hombo woni ella dewle ɗen hannde, o yewtoto ma ko sonnaajo. O yewtoto ma sonnaajo alaa teddino moodi mum, sonnaajo hino sattina hettugol mbalndi e junngo mum, sonnaajo hino waɗi ɗum alaa ko o sifantaako ma. Sonnaajo, si a darnii mo, a lanndike mo ko honɗum haɗi dewle ɗen moƴƴa, on ɗon kadi himo yewtaade ma. Duhiiɓe ɓen, ɓe alaa jonnugol men tan, ɓe alaa fijirgol men, ɓe alaa yewtidagol e amen, ko ka telefonji tun ɓe woni, ɗum fof hino woodi. Ko ɗum waɗi en peesataa innen ko worɓe ɓen woni bonnude maa ko rewɓe ɓen woni bonnude. Jikkuuji ɗi haanuɗen heɓugol ɗin, woni sonnaajo, woni duhiiɗo, hiɗen perdude ɗin jikkuuji kelɗuɗi, yeɗɗuɗi ɗi tawruɗen mawɓe men ɓen. En perdii neɗɗankaagal men ngal, en perdii ɗum han ko tawata kon hannde hay enen en anndaa ko faalaɗen. Ko ɗum waɗi, si a naatii e galle a jooɗike, ko yottondiro fewndii ka galleeli. Si tawii wonii a bonnaama a sonnaajo, a wonii yottotooɗo ɓuri ko bonnaɗaa kon, haray hiɗon fota tek e wonugol nammbara fii ngal dewgal mon. Si tawii wonii a duhiiɗo, ko an woni ona bonneede, hiɗa yottaade no waawirɗaa yottagol, haray hiɗon fota tek e fee bonnugol dewgal ngal. Ko ɗum waɗi, hiɗen duwaa ne'iteede, hiɗen duwaa ndartangol joomiraaɓe ganndal jawle, joomiraaɓe faamuuji e pehe mawnuɗe, no haani jooɗanaade ngal dewgal, ndaarana ko honno, si wonaa ɗum, dewgal accay ka men, Ummu Ba. Kadi heewɓe no hollude wonndema anngal yewtindirangol goonga maa anngal laaɓondirgol ka law, ɗum no tawaa ko woni ittude giggolji ɗin hakkunde yimɓe ɓen. Ko honɗum wonata jaabaande maa e ngal lanndal? Ɗum ko haqiiqa. Laaɓal woni neene piiji ɗin fof ka hoore leydi ɗo. Hiɗon anndi laaɓal ko daɗirgal. Si tawii goɗɗo hino laaɓande ma ka wondigal, haray hiɗa anndi hiɗa daɗi. Joote maa ɗen, fonndo maa ngon, ɗum hino daɗi. Ɓanndu maa ndun hino daɗi. Si ko hiɗa mari hoolaare, ko nunɗal ngal jonnata ma nden hoolaare ɗon. Nguu kammu hingu ka hoore ko'e men, ngu alaa futtude e hoore men. Nana si ɗa artira ɗum ka haqqille ma. Ko honɗum hatta artira ɗum ka haqqille ma? Ko ɓayru hiɗa felliti nguu kammu ɗo'o ko yeɗɗi no jogitii ngu. Allah subhanahu wa ta'ala no nangi ngu, ngu alaa yanude e hoore men. Awa non, ka dewgal haray nunɗal ngal hino hatonjinaa fii fellintingol on tigi sifa ngal fellital ɗo'o. Hara a yaltata, hara haqqille maa ɗen no ko honto moodi maa rewi, honto ɓeyngu maa yaari, o neeɓoyii hannde, ko honto kanko e hombo wondi. Hara inna, e ɗoo ɗoo miɗo anndi, si o inni lan yo mi ƴawru, yo mi cippor. Daɗirgal alaa. E ngal nunɗal ɗon, ko kooruwol dewgal ngal non. Ko e hoore ɗon tere hedditiiɗe ɗen fof siŋii, Ummu. Si tawii ngal teral ɗon ngal ñoli, haray hino wuuraa goy, dewgal ngal goy hino ɗon, kono ko dewgal ngal nafataa huunde, ko paralysé ngal. Tuma tawata A waawataa senndodugol e mo wonduɗaa on faaleeji maa nderndeeji ɗin. Sabu ɓay a maraa hoolaare hoore makko, ɓay o nunɗaa, haray ngal wondigal ɗon hingal barmi ko moolana. E ɗuuɗuɓe no hollude hannde e wondema giggol lanniino. Ko honɗum addi hewtingol o saa'i ɗo ka tawata yimɓe ɓen no maɗɗi wi'ugo giggol lanni? Ko non woniri, giggol si wakkilanaaka ngol lannay, ko maa daranee, ko maa wakkilanee, ko maa gollanee. Giggol ngol, ko maa ngol wattanee haqqille e mu'un. Ko maa mo bee waɗa kun mun kun. On anndi ko façon giggol gootol woni ko ɓe wi'ata kon désintéressé, c'est que hara on tigi hatonjinaa yo mo o wondi o, yo o yotto mo safe. Ko giggol hakkunde e mawɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen. Ko ngol ɗon giggol tun woni, neeneejo hatonjinaa yo ɓiɗɗo makko on yotto mo e giggol makko ngol. Himo yiɗi mo ko ɓe wi'ata kon inconditionnellement. Si tawii wonii ka dewgal, ko maa on tigi ɗaɓɓita mo o wondi on ko honɗum o faalaa. Si tawii on tigi no heɓude ko faalaa kon Ummu ka dewgal, hara hiɗa timminani mo wi'en faale makko nderndeejo on, wonaa de innugol ka jawdi. Parce que aduna on hino mawnude tun e fee piiji hesi, kono ka wonkii wonɗen ndaarude fii mun. Si tawii ɗum accitii heɓagol giggol ngol, ngol fanɗay, ngol cippoto haa ngol muta. Ko ɓuri kon ka men gaa, anndi no woodi façonji giggol ɗi jeɗɗi, ɗi jooma ganndaljo gooto wi'eteeɗo Sternberg wowli fii mun. Ka men gaa non, façon giggol ɓurngol ɗuuɗude ngol, ko ko ɓe wi'ata kon giggol ngol waɗoraa. Ko honɗum woni ngol giggol ngol waɗoraa? C'est que dewgal ngal hino ɗon, kono hay huunde alaa ka nder mirawwal. Giggolji men ɗin ko ɓuri kon ko non wa'i. Hiɗen wondi sabu mawɓe ɓen, hiɗen wondi sabu ɓay musidal ngal alaa jaɓude waynondiren. Hara ko honɗum woni non sombo ɗum? Gendondiral alaa, gunndoo alaa hakkunde men. En yewtataa, en fijataa. C'est que hay mbalndiiji ɗin ko karahan woni hettorde, hay ɗin mbalndiiji ko e hoore sonjaa. Ɗum ɗon fof alaa. Jiño alaa hakkundeeji me'en. En alaa huɓɓintinde ngee yiite. Ɗum ɗon accitee haa ɗaanoo ñifa ndof Ummu. Haray hino metti fii. Ko ɗum waɗi si neeɓi mo bee oya mettita ɗum, mo bee hara hino jentoreede nokku goo, wonnotoode a taway ɓurɓe e men ɓen hara no yiɗi woɓɓe goo ka yaasi, hara naa mo wondi on ka nder suudu. Ko ɗum waɗi giggol ngol hino duwaa heyɗintineede, tammbitee haa moƴƴa. Tawata haray woɓɓe goo no yiɗindirnoo, kono ɓen yiɗindirɓe ɗon ronka e newnaneede fii no ɓe ƴettindira. A tanƴinaaki ɗum kadi no addude satteendeeji e ko faati wano e ka ñiiɓingo wano giggolji hakkunde yimɓe ɓen? Ɗum no tawaa, no tawaa, Ummu Ba, ɓay hiɗa anndi ko jooni fayda wattuɗen e jentagol yiɗindirɓe. Hari ka men ɗum ɗuuɗaa. Ko jooni wattaa ko fanɗi woo jentagol yiɗindirɓe. Ko ɗum waɗi, sa ndaari a tawi ko ɓuri kon e hewtayɓe e am ɓen ɗo fii walliteede, hara ɓe heɓii wano duuɓi 10, 15 haa yeeso ton e dewle maɓɓe, ko ɓuri kon haray ko doolaaɓe. Woni non ko gorko on, woni ko sonnaajo on. Ko ɗum waɗi marɓe feere, marɓe e laawol no ɗaɓɓira goɗɗo go'o, ɗum ko duhiiɓe ɓen. Ko ɓuri kon ɓe ɗaɓɓay sonnaajo ɗimmo haa tammo. Ko ɓayru ɓernde maɓɓe ne naa mo nde ɓerɓertannoo on ɓe jommbunoo. Ko ɗum waɗi ɓe ɗaɓɓay han hara ɓe heɓitataa sifa on ɗon. Wonno non ngoy ɓe wonda ɓe ronka fottude. Ɗum no waawi waɗde. Kono giggolji ɗin alaa ka jenteede ka me'en. Ɗum hino waawi taweede. Parce que giggol ko ɗum ɗon woni ko naatirtee ka dewgal normalement. Si wonii giggol naatiraama ka dewgal e piiji bus no takki e hoore ɗum ɗon, no hasii ka moƴƴa, ka muññondiree, ka yaafondiree. Kono si ngol ɗon manki, jikku moƴƴo manki, anngal weltindirangol hakkundeeji mon manki, haray hino wondaa ko ngayngu wondiraa, hino wondaa mo bee hino ɓiɗii, hino ɓittii, hino ɓiƴi kadi hino ɓitti mo wondi on. Haray ɗum no waawi taweede, Ummu Ba. Si wondiraama non fii feere alaa, ko honɗum wonata fitina mum on? Si wondiraama fii feere alaa, si tawii wonii ko nunɗuɓe, hara nunɗal no ton beteke, wonno ɓe waaway danndindirgol haqqeeji. Mo bee jogitora oya haqqee ko on tigi haani tottugol kon e fee makko. Si tawii nunɗal alaa, masiibo moolanaango. Ko ɗum waɗi jooni, si a wattanii haqqille, hella ka amen Lagine ɗoo ɗoo, waru hooreeji hara ko dewle ɗen, goɗɗo wara ɓeyngu mum, goɗɗo wara moodi mum, ɗum hino heewi haa feƴƴiti. Hino wondireede fii feere alaa, ɓay mi ndaarii mi tawii en waawataa seedugol. Kiɓɓuuji ɗin hino ɗuuɗi. Wonaa hawre dey tun, ko masiibo moolanaango, ko wonkii woni sortaade. Ko ɗum waɗi, si wonii tun yimɓe ɗiɗo wonduɓe, tawi ɓe waawataa wondugol hannde kadi no moƴƴiri, haray diina no newnani en seedugol ta en sattin. Wondigal ngal ko yo ngal moƴƴu, maa ɗum seedigal ngal moƴƴa. Seeden e hoore no moƴƴiri, mo bee ndaara si Alla arsikay ɗum wuurugol nokku goo. Ko honɗum hannde maruɗaa ko ɓeydanaa en tigi fii ko yowitii e giggol? Wonaa hannde tun giggol heyɗintintee. E kadi mi anndintina, hiɗon waawi heyɗintingol giggol ñannde woo ñannde ka mo'on. Ko onon anndi, ɓe wi'ay, ko onon woni acteur ngurndan mon ɗan e dewgal mon ngal. Jooɗee, suuñondiree, onon e ɓeyngu mon e moodi mon. Suɓanee hoore mon, honno heyɗintinirton giggol ñannde woo ñannde. A anndi hiɓe wowla e règle 222. On règle 222 ɗon, ko jonte ɗiɗi kala, lebbi ɗiɗi kala, duuɓi ɗiɗi kala. Jonte ɗiɗi kala mo bee e mon waɗanay mo wondi on, waɗa dow goɗɗum ko tawata weltinay mo wondi on, humindiray on ɓeyda giggol ngol. Hiɗon waawi si ko ka suudu mon, onon anndi. Si tawi ko restaurant yahuɗon, si tawi ko weekend yahuɗon, on yahu hara on haɓɓitaaki dey ko maa yahon hôtelji njanɗuɗi maa ɗum nokkeeli goo. On ndaaree beru taaqahu mon ngun. Hay si ko e fulawaahun mon yahuɗon, hara annuyee mon ko weddodo, annuyee mon ko heyɗintingol giggol. Yalton vacances, yalton nokkuure ka wonɗon ɗon. Sifa nii, jaajiraaɓe, en haajaaka e Saint-Valentin. Haray ekkitoɗen ɗum ɗoo, wattanen haqqille, jonnindiren juuɗe, duhiiɗo e paykun, fii no ɗee dewle men waawira moƴƴirgol. Tigi le, Mariama Siré e Ba, hannde ko ɗo wonɗen hannude e yewtere men nde. Mi weltanike ma fota ka RFI Fulfulde. A weltanaama. Jagga giggol nawyata, kono mo yiɗaaka anndata, mo suttinaaka o wowtata, jaka mo wowta suusata, mo giggol yooli yultata, mo hulɓinaama o suusata, mo janfaama o yeggitata. Hannde, ko ɗo wonɗen e waynondirde ka taskaram men Ko Mbiɗon. Hiɗon waawi tawtugol men e ndee yewtere ka kowal kowal, 221 77 267 31 31. Hiɗon waawi kadi yiitugol ndee yewtere ka kelle amen Facebook e Twitter RFI Fulfulde e ka lowre RFI www.rfi.fr/fr. Souleymane Ndiaye ɗowtiyanka senngo karallaaje, on fow on salminaama. Chéri kokkoda yonani lan, ko miijo fii ma maɓɓini lan. RFI.